Darsu 25, al adhkar, azkarji waɗete ɗin ba'da salam, ɓaawo on tigi salmini few, mina solati, immorde e julde nden. Si on tigi salmini ko adoto hikkinde, ko yo wi astaghfirullaha salasan laabi tati. O watta ɗon Allahumma anta salamu, Allah ko a woni hisuɗo, wa minka salam, kisiye kadi ko immorde kama. Tabarakta, a mawni, ya dal jalali wal ikram, kayo jom mangu e teddungal. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Ɗum ɗo a yette baɓɓe no wawi firde ɗum ɗo feƴƴen. Allahumma ya an Allah, la mani'a, ala haɗowo, ala ɗawowo, ala sakkotoɗo, lima atayta, kala mo okkorɗa. Wala mu'tiya, ala kadi okkorowo, lima mana'ata, on mo ɗawɗa. Wala yanfa'u nafata dal jaddi, jom mangural. Min ka kamaɗa al jaddu woni mangural e teddungal. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. La ilaha illallah, wala na'budu, men rewata, illa iyyahu, si wona kanko. Lahu ni'ma, kanko nema o wodani, wa lahul fadlu, kanko ɓural ngal wodani, wa lahu thana'u, kanko mantore nde wodani. Al hasnu, e labande nden. La ilaha illallah, mukhlisina lahu din, min laɓɓinanay mo diina kan, walaw karihal kafiruna, hay si heferaɓe ɓen salike. Subhanallah, o wiya ɗum ɗo 33. Walhamdulillah, o wiya ɗum ɗo kadi 33. Wallahu akbar, o wiya ɗum ɗo kadi 33. Hara na wigo subhana, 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 alhamdulillah, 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 la akbar, la akbar, la akbar, la akbar. Hara na non, sa yi toni ɗin e kolli ɗin no moño mañanno, a innay tun ko konter woni yahude. La ilaha, ala reweteɗo illallah, subhanahu Allah, wahdahu, kanko tu la sharika lahu, lahul mulku, kanko wodani laamu ngu, walahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Si o gayni ɗum, o janga qul huwallahu ahadun, sura tongol ha sura. O watta wa qul a'udhu bi rabbil falaqi ha sura. O watta wa qul a'udhu bi rabbin nasi ha sura. Ɗum ɗo ba'da kulli salatin, batte kala julde, o jangay ɗum ɗo marratan wahidatan, nde wotere. Wa ba'da salatil maghribi wal fajri. Amma non ɓaawo julde subaka nden e julde futuro nden, o jangay qul huwallahu e falaqi e nasi thalatha marratin, laabi tati tati. On faami ka? So gayni ɗum, o janga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kon aya wiyete ayatul kursiyu. O janga ɗum ɗon kadi nde wotere. Wa yaqra, o janga ayatul kursiyu aqiba kulli salatin, battane kala julde. He? O janga la ilaha illallah, ala reweteɗo sona Allah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyihi, mo wurna, wa yumituhu, mo wora, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. O janga ɗum ɗo ashara marrati, laabi 10, ba'da salatil maghribi, ɓaawo julde futuro, wa subhi, e julde subaka. O wiya, Allahumma ya Allah, inni min as'aluka, mi torike ma ilman nafi'an, gandal nafayngal. Par ce que no wodi gande ɗe nafatagoy, wa rizqan tayyiban, e arsike laaɓuɗo. Sabu no wodi kadi arsike tunuɗo goy, wa amalan mutaqabbalan, e golle jaɓaɗe. Sabu no wodi golle ɓe tampa, kono hara golle maɓɓe ɗen jaɓaka, yo Allah dandu en. O wola ɗum ɗo ba'da salam, ɓaawo o salmini min salatil fajri, julde subaka nden, o watta o du'a ɗo, o du'a ɗo ko